Moni kala no salminte e to weeto ɗo, mi wiya on kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Caggal salminde, ko juuraade e yettude on no feewi, on yiiɓiyankooɓe Ayaw SDTV, on calminaama kadi on njuuraama, on njettaama no feewi. Tuma nde mbawɗon nanngande nde ɗo men yewtere hesere pul wiyeteende Konngol Ma. Tuma nde mbaɗɗen ɗaɓɓaande mawɗo men Ousmane Touré, o jaɓani en yewtere hesere pul ari, ɗum noon ko onon mbaawata nanngude juuɗe haa nde yettoɗon ɗo fotata yettaade to. Oɗon tintini onon kala, yewtere nde wiyetee ko Konngol Ma. Konngol Ma ko yewtere anniyiinde waɗde faayiida no feewi, inchallah. Ɗum noon onon mbaawata nanngande yewtere nde haa nde yettoɗon ɗo nde fotata yettaade to. Noon kadi lettirten mon mawɗo men hono Bewɗo e Basal. Bewɗo e Basal e Basiru Sow, eɗen calmina ɓe, eɗen njuuroo ɓe, eɗen njetta ɓe no feewi, kamɓe darnooɓe faayidinɓe e Ayaw men SDTV, e mawɗo men Hammet Touré, e denndaangal ko woni e SDTV, en calminii, en njuuriima, en ñaagiima goo, en njettii ɗum. Ɗum noon hannde o, ngarɗen tan ko tintinde banndiraaɓe e yewtere men hesere pul ari, wiyetee Konngol Ma. Konngol Ma ko yewtere anniyiinde waɗde faayiida, inchallah. Ɗum noon en kala nanngaden e juuɗe, minen ma en ngartoy ɗo, gartiden baaɗo, inchallah, min ngartoy mon e mbaadi gonɗi, taw ɓe ngarti e koɗo men Bachir Ba. Inchallah, ɗum noon on kala on mbiya nangan yewtere nde, Allah jaaraama, on jaaraama.